Ina anndaa kam, ladde kam, ko leɗɗe ngoni toon. Kono leggal kala ummotoo ko e lekki. Kono leɗɗe ɗe kañum ne ɗe peccii ko leƴƴi leƴƴi. Jogii njaajɗe, jogii daɗɗe, jogii belɗe, jogii kaaɗɗe, jogii ñaameteeɗe, jogii ɗe ñaametaake. Kono lekki kala ko cafroomi. Heddinoo ko nganndaa ko ɗum safrata walla a anndaa ko ɗum safrata. Kono kañum fof kadi cafrooje. Laddeeji noon njogii ko sifaaji sifaaji. So en ngarii ko wayno leydi Senegaal, eɗen keɓa sifaaji nayi ɗe. Laddeeji cukkuɗi kip, ɗi ngannduɗaa ko leɗɗe toowɗe, baaji juutɗi, cate ɗe koye majje mbaɗi baaji haa tellii les. Waɗi leɗɗe ɗe ngannduɗaa ko leɗɗe cewɗuɗi, waɗi huɗo haa toowi. Kono noon ɗoon kadi alaa leɗɗe baɗɗe baaji. Waɗi leɗɗe ɗe nganndanɗaa kadi, laddeeji ɗi nganndanɗaa ko huɗo ko ɓuri heewde leɗɗe ɗe. Kono waɗi ɗo nganndanɗaa waɗi ko leɗɗe seeɗa carondirɗe e kuɗal seeɗa carondirgal. Ɗum woni Senegaal. Kono so en njehii bannge rewo, ko kuɗal keewkal, leɗɗe keewaani. Dow muɗum kadi, rewo muɗum kadi, ko jeereende ɓolde, maanaam ko seeno ɓolo. Kono so en njehii to les Senegaal to, laddeeji ɗin ɓeydi sukkude yaha. Gooto kala e sifaaji kulle guurɗe toon.